Kunon tigi ya bandirabe musibiti dube bandirabe rendabe ngodaba hatingte e bandirabe madina njajbe e ko tari dum bidi ko dilli fogo dilidum ko buri dum dole camera service ko service mo ngododa kala ko cukluda ne tewi dada photocopie ne tewi dada papeterie ne tewi dada accessoire numérique scanner ne tewi dada wala tay ko transfert d'argent manam nel dugol la khalis fof na tawi dana wala tawi cukluda ko tiktade khalis ma fof ne tawi dana tawi ko orange mo ne jegida ne tawi dada free money ne tawi dana espresso oyofal sin o vital ria wala wahi fof ne tawi dana tawi adresse mabe be godani marché hebdomadaire mawdo amadina njajbe dog tawi sa soklibe notata koy numéro 77 207 20 11 77 207 20 11 wala no dabe numéro 78 562 06 25 et camara service itini bod achadele mon. Il faut bien docteur don mousse Koorka four alhamdulillah depuis vidéo Koorka han collini cirka han ay boy dara mi yaham Mamadou kanyum ko wadata ko neddo hoora tan ko doyli tan gandanda hoorem tan a juula ay waktu an ko dana dum ga hay am yetto galle suudu mabbe caali leccal four يا قلب شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن han ko Koorka dana gile jamma walde fettude carte ha we tan ara Mamadou shop ko Koorka warde tan walde lela tan Mamadou an dum ko Koorka ha an ko danda gil hen ko yonani ha ana julta ko lelde tan wol an ko an kaldami an kaldami horom halti en golde inshallah ala ya sat jul benen yahde yimma joni mara so mi kala babu tawto be dandi ko min poccu sahal la njula suka boy di paw ñi xam bay to arti mi dan tan bari mi gulal way ne wona ne tay finna ses artin wele le sat jul donc Koorka wona yimi il faut min dano pap ta juuda horta ani tan gurdum ni ngaram be شهر رمضان لورو يرمنت لورو بورتا بورا شهر رمضان شغال إتاي زكاة كسوم رمضان لورو Koorka ari ko dine islami ne timina iman lورو Koorka buri lepi fo no lele. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nalla jam barka. Ada seli. Bolum kay. Mawdu alhamdulillah. Jambol. Mashallah. Ana boyide. Ay, jeerde wonno ala liggi. Mashallah. Hande kay jeerde musi trop men. Le musi onon kam jeere kam meda bubdi. Yan jeere kay bubara worbe ko tottan na fammi. Te ruto ga jaha jeere mbayano calmoro elle mo ala dépense. Nyamele joni ngala. Hay so dañja lingel ma gotel tan wat ko min tan e maaye o Abou Kamara do kanyum.
a ñamata yawi bo sa sonnama yawi bo gonta kay dugdi te jeerande ala haydara maare keccax kadi koorka welani ene hamni tan he a yahan jeeri subal sayi toon fof nan toon min ala ko gañmi hay soko ɓoodojen mbeɗa yiiɗi mbima haɗat ɗo galɗo yaboy ɗum kam rendinta en sallah jaɓe sam yeehi janggum addene paaɓaji ñaama paaɓaji tan nde gonɗo mbimi kala kaɗa adda hay so paaɓaji waɗat ɗo yaboy kam galle o ɗum rendinta en ayi ɓanndu fof wonti ŋañorde fof mi ronki hay jamma mi ɗanta ka weeha ɗum kay rendinta en sallah jaɓi debbo oɗo joñ wona adda tan ñamele tan ɗe ganda tan hay goto tan wawa famde haɗa jaɗa aɗa ubbannema am ɓurandu min kam pewnanoma ñamele pewɗe aɗa ñaama hande mi daña liɗɗi tan mbiyaɗa aybinen nan woni worɓe joni ɓe debbo ko wiyete a res kono ƴeew gonnomi e saham nde nde mi resani nde ala komi ñam sososo fast food sososo ɗum alors sososo hambourgeur fof mi ñam ujunere o dépasse ujunere wallahi abou mamadou non argay an kam tagi gonɗa ɓoccode ha wona ɓoccode way wona ɓoccode ma yom ɓoccode gonɗa ɓoccode mbeɗa haalan maɗa haalan so ɓenni hande mi natti ɗum wawde ka sagata a natti wonde suka wona heɓɗon ɗano tan ɗoylimo wela ɗoyli ha oru belɗa pina temedde ɗiɗi nani jaaha cooda hen ko yimɓe kumti kono heddi kono mbatta liggade mbabba nani guiƴen fof ɗo liggoro koye julde faya a wawa wonɗo tan mbiya a liggoto mbabba nani koye galle a liggoto mi wawa jogade am sa mbawi paama eyyi mi wawa ɗum nin ɗon jagguɗo ba min temedde ɗiɗi mi jogama temedde ɗiɗi mi diwri temedde ɗiɗi pourquoi ça son temedde ɗiɗi an guino gonɗa cukalende bamma totimama temedde ɗiɗi ala ko gonka question nanma hunde fof waɗi ummiri quoi temedde ɗiɗi min moɗi kefa tottam temedde ɗiɗi ta an rutti kadi a hoorani baba ɗo bulle gonɗo caggal ga ana hoorani a hoori an a hoori an abou mi wiyaka abou baba abou mi yiyam inde mami ande ko mbiɗa meɗa min nene inde abou wa wiyam abou an wiyam indam nde wiyam mamoudou o kulara aɗum joni debbo yaay o hoorande yaay o hoorande ay konko ɗo yarata ɗiɗo bulla tawi caggal ɗo ɗo hen monto waɗima heewa anda haali bo yaal to ana hoora o hoora an so mabbo abou am hoora min wonde estama docteur wi komi yartata mi ɓennin ɗum kal so wi ha nangi mutami yortina ala fo ɗi ɗo tan hay min de min nananima allah ka boobo he docteur wi komi yargimi hano ɗo min ɓenninani ko nani so welami yortini komi yortinta nani komi suwa hay yardini mi ronki andugo hoto heɗo he nani mi yarani o wi komi kala ɗo tan somi yeehi ha nangi muti mi yorti an ko hasi ha ɓenni ɗo ene kay yettaki mi kalo nani ala fo ɗi yeehi ɗo tan hay abou wa totam ɗon temennayyi ɗo keɓa yam hundade an cemtuɗo hay hunde heɓata yam annan paɗe hemno paɗe mi no wona jama abou so wuji keɓno paɗe mi gorko mo hoorata min ga hoorata walla dokka kam dandam joni joni min wondata hay gorko mo hoorata bolle puyɗe dande wona noon min dande ko tege mbatma uñña jeerede dande en heɓoroy ni nden duttama kaali tan aɗa no joɗude sadi debbo ɓurɗon doole tan jibina ko ɓuurma doole ɓayde sukaɓe joni jaaɓiren ko yummumen e dawa dañde konngol ɗi o porte bonno mum toon wayi tan ara tan kono yalla rokkam tan debbo taw ko joola walla jaago bawɗo fiide o tan ha wawa rewɓe joni reskari adduɓi tani adduɓi ɗum fof ɗaɗum ƴetto kal o ɓurel noon addi am bona yo honda ko nexede dara neɗɗo ƴetto jakka yaw yettade tawno ɗum joni wuuli alay sago nden korkaji nden ko ƴiwode nde gaɗa yurmen allah ne woodi kono joni ala hen fof ko woodi ya han kadi yetto jakka tul qadri buriri jamaji fo wade ho aniyo ko fala yemena wade ho mo alda engantu fo yo mojina hen koorka ma mojina to koorka ma ko reno kala kine bona ma koorka ma mbaɗɗa ça va bien jungo ma ngoɗo noon non corona donc an tu me connais pas toi mi andama galle Samba pullo en namdotomi galle Samba pullo en mbeɗa andimo eyo galle Samba pullo en toon namdotomi quoi aɗa andi mi andimo kay gonga aɗa andimo eyyi toon jiɗmi nawa kam a jogui nogas nogas eyyi
nogas pour nawa kam ha toon e ala probléme mboɗo jogui a pasat mi pasat ok jeen bismillah شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن. Allo. Wallahi Diagne. Wallahi galle fo nan ɗo. Min fuuride a yide no mayranɗa ni tan ande a wayri min. Diagne wallahi Diagne. Way won nan ɗo. Assalamu alaikum. Wa alaikum Diagne kuppu seeɗa Abu kuppu hay wona Abu. Bada frère aɗa selli frère tampere ni mane ma aɗa selli wallahi mboɗomi yana wa noddemi ay wallahi maɗa ko lawol ngol tan ay tan baɗa salamu aleykum aɗa selli maymun alhamdulillah celde jambol mawɗo safonde fawɗum alhamdulillah simil jor jam tan ni simil biye mawɗo alhamdulillah jambol yesral mawɗo alhamdulillah jambol biye mawɗo baɗa tampere la jambol mawɗo alhamdulillah jambol biye mawɗo ana wayre wallahi wor jawayri yaare nanguide o vraiment min kam hunde nde tellement ene wuli min hunde nde ne wuli trop Fouta joni ko ni way joni seɓori joni Fouta ne weli maayo ne ila koɗɗali ne keɓo fo emin ñama no fewi ne weli haydara sattani ana ɓuura nandude o woni Abou mo mbiyannama e mo hitande nde mbatten galle beelen tawa ko laddara no woni kanko ɓoyto o ko debbo amin won ɗo wallahi joni sudi men woni mbaɗa ɓiyede woni ɗo aɗa andi o gadɗo ɓiye wallahi ko ɓiye min cikatnoomi ko almudo jawo Allah ko ɓiye wallahi ko ɓiye ok ça va inde nde no mbiyeɗa o bamma min o wi kam ko Mamadou o wi kam ko ayde wallahi jiɗam intelligent minne mi ɓeyde hen Abou Mamadou wallahi intelligent noon artiɗo an intelligent ok mbaɗon tampere no intelligent ça va kam wallahi mawɗum alhamdulillah jam wala mimo par ce que lawol ngol croisement tellement ene wuli joom charrette aji ɗi kadi jaɓani Koorka e winde Koorka fof ɗe lalmuɗa waɗama tubam seeɗa tan wallahi waɗam bo kotam tan kewna ham min de wuli on mbona fuuro ummi mo wiya fuuro no wuli lewna fuuro ummi har ɓaƴam oppam har ɓaƴam on woni fuuranke yimmo woni fuuranke bamma woni fuuranke wiya su wallahi ko miñam wallahi o ko intelligent wallahi ko intelligent wallahi Allah wallahi aw nam wadde man waɗan tufam joni jara tellement ene wuli Fouta no wuli wallahi ne wuli toro Fouta no wuli wallahi ne wuli andi tan dal galle joni fuusi ne muusi galle ne muusi ok ari mi weltima ok mais ta femme là elle semble un peu être compliquée wallahi semble compliqué wallahi semble compliqué nous trouvez-moi avec toi solution ok wallahi ok oui he wallahi il faut trouver aide galle pour venir il faut nous trouver solution ok toi et moi rentrer là-bas ok pour toi femme wallahi ok bele may deppo su jam semi haali ko bone il faut toi regarde tan femme ankam babu an usu hala an sai tan ni baraɗa haala trop an usu hala way wallahi ko miñam moƴƴo toi tu n'es pas éduqué hein wallahi comment ça wallahi éduqué de galle ko ni gondiri éduqué tu as ton papa et tu parles de toi là éduqué jinmi andinde ɓe koɗo haɗa ko place koɗo arta tawa ɓinguel ɓe bamɗo joni mbiyata seerdaɓe anani tawa garɗo tenkude tenka so pawi jaaha koota oɗo wawa wonde ɗo mine ma galle wawata wonde mais où est le problème ala n'a pas rien ah oui moi pas éduqué c'est ça moi pas éduqué que toi éduqué que haɓere mais c'est ça le problème donc asi goɗo non c'est ça le problème asi شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن شهر رمضان